Assalamu aleykum, salamu aleykum, bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe chaîne DJ Ben Production. Mi salmini mon, mi juurima, on mbayri nande mi, mboɗo selli, mboɗo mi jaam, alhamdulillah. Hande en ngarti e facette goɗɗo walla mbiyen e fannu goɗɗo. Men njaharen koye émission ŋaji. Donc émission ŋaji ɓe ɗi artiste uji mbaɗi ɗi walla ɗi rappeur uji mbaɗi ɗi, ngaren kaalen en. Saha wonen rappeur uji ene invité e télé ji, donc kaala ko mbela, saha men ngar, yimɓe mbaɗa corrigé. Saha kadi woni hen kadi eɗen njiya, so ngari ene mbaɗa hen golle baɗɗe fayida, men ngar kadi aussi kaalen hen. Donc, ma goppon haqqe, jaafoɗon ko temps o tan ɗum tagi, le plus souvent on kewani yiide image am e réseau o. Donc hande, hanki mi naate réseau o, après jimi l'émission de Brems, on waɗa invité e Senweb. Émission goto mo gandanɗa hoore ma, franchement, no jimi ɗum de mi weltima. Caggal générique o, so Allahu lamɗo jaaɓi, men ngar kaalen ko weli men e émission o, e ko metti men hen. Jen générique ngarten. Caggal no jaɓɗon générique, on mbiyama yon mbaɗ abonné à la chaîne DJ Ben Production, mbaɗon activé cloche de notification kala ko hesti, matoɗon mbawa tinde. Avant keɗen ngara hen, il faut jehen un peu de l'artiste, ɓe ganda artiste o, donc jehen. Donc Brems ko artiste, rappeur, jeeya to Mauritanie, jibinaɗo to Nouadhibou. Inde makko tigi rigi ko Ibrahima Ndongo. Donc enen fof en jii Brems, franchement, omo waɗa golle baɗɗe fayida. Omo waɗa golle baɗɗe fayida. En jii carrière makko, o naate rap ko en 2012 e groupe goto biyeteɗo BDL Crew. En jii ɓe jaltini ɗon EP goto. Donc wanno ɗum produire ko Mlody Record. E kamɓe ne aussi eɗen mbaɗaɓe shout out parce que ɓe mbaɗi contribuer e carrière Brems. So ɗum ɓenni, en jii en 2018, konko Brems o waɗi remporté festival Assalamu Aleykum. Eɗen mbawi wiide Assalamu Aleykum ko festival goto mo gandanɗa hoore ma ɓurɗo mawnude e festival uji mbaɗoji toon to Mauritanie. Donc franchement, ɗum kadi aussi tagi, wadde enrichir carrière makko. E nder hen, o yaltinino projet goto biyeteɗo Sigorigo. Donc projet o ɗon, machallah, projet baɗɗo fayida aussi. Mais en jii kadi o yaltini mixtape goto biyeteɗo Laisse parler le talent 2020. Mbo sikki koye mixtape Laisse parler le talent, yimɓe hewɓe hankanti puɗɗi hettinde, Brems, gandi carrément oɗo ko jogorɗo wadde fighting e nder hip hop. Mixtape makko oɗon, Laisse parler le talent, kañum no aussi, ƴettuno meilleur mixtape. Donc wanno ɗum organisé ko Code Hip Hop. Donc, e nder hen aussi, sen ngari ha e 2022, o yaltini pré-album makko goto, donc biyeteɗo Dimension. E nder pré-album o kadi aussi, en jii franchement ko thème uji baɗɗi grave o waɗi hen. Après mum, o yaltini Transition, o yaltini Jololel. Donc Jololel woni projet makko oɗo. Tawi on jeeɓi émission o nan ɗon, min mbaɗ lien émission o nan ɗon. So tawi on jeeɓi ɗum, bon, peut-être, ko en français, nanoɓe français ɓe, so tawi jeeɓi ɗum, ma jii o waɗi ɗum résumé en quelques minutes ko kalmi ɗo ko. Franchement, eɗen mbaɗamo aussi saluer de passage e oɗon détermination mo jogui. Heddi ko ngaren kaalen, holko tagi men arde hande eɗen kaala hen, en mbino noon nane e début vidéo. Bon, la manière dont no waɗirta communiqué français woni, franchement, min no jiimi ɗum nde mi weltima. Parce que en tant que artiste rappeur, kadi aussi Haalpulaar, ene waɗirani communiqué, donc ene waɗirani communiqué français o, franchement, ene welimi. Donc sa hulani mbiya o mala o jibinande Farayse quoi. En fait, parce que franchement, sa heɗima kadi ko haala ko ene regi, o ala hen haydara, o ala doute, o ala haydara. Bon, mbaɗa anndi ma heɓɓe mbi, holko tagi o, aɗa woni haal Pulaar, holko tagi a haalta Pulaar? Donc, e nder émission, par ce que heɗoto ma ko haal Pulareɓe, mais ina waɗi important artiste o. Donc, hay so tawi wona artiste o, ni neɗɗo hoore mum ne waɗi important, waɗa maîtriser plusieurs langues, ha anna kadi aussi, vu koye cadre artiste gonɗen, cadre hip hop, donc rappeur o, il est important o waɗa maîtriser plusieurs langues. Par ce que ɗum ɗon aussi ma tag mo, ma tag yimɓe ɓe ganda noon, ganda mo. Donc, yimɓe ɓe meeɗa andude mo, ganda mo. Aussi, eɗen gandi, Brem, c'est un artiste, donc, qui vise de l'international en dehors de la Mauritanie, le Sénégal et tout. Donc, c'est un artiste, ganda hoore ma, omo sohli, donc, yaade e won nokkuji. Donc, ɗum noon, c'est important. Et aussi, saha eɗen mbiya musique à la frontière. Donc, musique à la frontière, n'est-ce pas? Donc, eɗen keɗo Nigérien ji, eɗen keɗo Américain ji. Donc, enen, en keɗora, enen, en gandata ko ɓe kalata ni des fois, mais ene weli men, peut-être ko instrumental uji ɓe mbaɗa ɗi, peut-être no ɓe jimirta ni, wela men ha ɓurta. Donc aussi, c'est très important konkon artiste o waɗa manipuler d'autres langues. Donc, e nder émission ngaji différent, o yaha aussi, o waɗa hande o haala Pulaar, janngo haala Wolof, ɓaawo janngo haala Sabtore. Donc, aussi ɗum ɗon ma tag ɓeydu popularité makko, donc, e entre guillemets. Ha joni, en kaalino nane deux points ɗi, min ngar kaalen holko tag min wiide émission, bon, machallah, ene waɗi, mais wonko musimi hen seeɗa, seeɗa, bon, pas trop, mais mbaɗo fanno ɗiɗon, donc, pose o question ngaji, o yettono men wonɗi, won fannu joni hollum, en ji, o waɗi cité Baaba Maal comme référence e Yero Gaynako. O haali le pourquoi, holko tagi konko, donc, Baaba Maal ene, en fait, omo fansi Baaba Maal. Aussi, amin jinno kadi aussi, en tant que konko ko rappeur, kadi o waɗi cité rappeur hono makko, donc, comme référence Yero Gaynako, o haalana amin le pourquoi, konko, donc, mo fansi Yero Gaynako, kadi walla pour, le pourquoi Yero Gaynako ko référence makko. Ɗum ɗon aussi, amin jinno ɗum wadde émission. Kadi aussi, so mi juumani, en ji, ko projet Jololel, donc, taggi mo déplacé de Mauritanie arde Sénégal pour faire sa promotion. Donc, en nani e émission mo haala avant, pendant et après. Donc, c'est projet ko noon foti yarude. Mais ha joni, bon, mi yiyani walla mi nanani, en fait, to haalata le pourquoi Jololel, holko addi ɗum et tout. Donc, taw ko dans des lignes ɗi gandanɗa hoore ma, leeɓi nani. Aussi, troisième point o, amin jinno kadi aussi andude Brems, par ce que capacité, intelligence mo jogui e nder hoore makko o, e ko windata ko, a faami la manière dont no rappirtu ni e no yimirtu ni, amin jinno andude aussi, niveau d'étude makko. Donc, pour yimɓe yeeɓoɓe, wonɓe ɗo e Sénégal, donc hoddiɓe men, ɓadiɓe men ɓe, wonɓe ɗo, taw ɓe nanta langue men, ɓe nanta ɗemgal men, ɗo aussi walla gonɗo to woɗɗi, donc des Européens walla ɗin, so jeeɓi émission, ganda oɗo, aha, o, c'est un artiste multidimensionnel, mais ko diplômé. Aussi, ɗum ɗon kadi aussi, ma tag kadi aussi yimɓe ɓe andude réellement oɗo, o wona neɗɗo golle puyɗe. Donc, Brems ko, Brems ari Sénégal pour wadde promotion, album mum Jololel. Donc, en ji émission o nan ɗon. Hande noon ko ɗum wonno ko gaddanno mon, juste pour haalde hen. E prochainement, inchallah, e numéro goɗɗo walla émission ngaji goɗɗi, so tawi son mbelama, mbaɗon des commentaires less, goppon, ala problème. Min kalmi ko yiyandam. Donc, je vous dis, kalmi ko yiyandam. Donc, aussi, on, so ɗon jogui jiyande à travers en, oɗon mbawi wadde en commentaire. Mi salmini mon, mi juurima. Wassalam.